yafon sabu kanku ko wari ko no wari dum ha pari kono non kanku o andani no affaire o arde makko ni o wi non o yidi san ko ballamo arte suudu makko so arte suudu makko ko wanno ko kam benni dum hanka dina wonta wattu min non de o haali dum de o neli memande binom ko mi yaata kono non no haldirni min hanka dina dum naate fitanda jinmu ko kala ko nanguno da an ngoppa ƴeewa kadi hakkuna me maade sabu oma andi no nelirime maani mi ñaagota ko ma an ha caloɗa jinmu tan ko kala ko bannoɗa e ɓernde ma minen kam fof amin gandi ko kewnoɗo hanki hiccanki ko fof ko ɗo tawnomin ko wanno ko kadi fof ko ɗo tawnomin kono noon neɗɗo noon so ñaagima yaafuya yo yaafe min noon jinmu ko kala ko nangunoɗa ngoppa ngoppa mo arta e suudu makko deje hen ko ɗum tan ñaagiman hande Samba mi ñaagakimo goɗɗum sha kaja koko kalɗa ko tan franchement a meeɗa ñagade min hunde tawa mi hokkani ne woodi kono kaja hande a ñaagima mawko ko te ine a wallat kam tan de min kam ɗum ɗo joni ko an tan wawi walludem de toute façon mi wawi widema e mi wawata widema ala jimmi tan ko hokka kam seeɗa ami jooɗo mi yewtiɗa e hakkillam quoi mi jooɗo mi micto quoi ko mbaɗami ko par ce que bon wonko heewi komi ko ganduɗani mi yiɗa heptomi kadi quoi hakkude men makko quoi an noon ka sehilam ko gonga hunde fof en mbaddi hunde fof teddugal fof rewi hakkude men makko bon wonko ganduɗani sa ñaguimami ɗum wawa salanade kono ñaguimami tan ko saabu allah hokka kam un temps bien déterminé mi micto quoi ɗo e balɗe tan garta ɗo henne ɗum kam mi wawa salade ɗum min te joni heddi tan ko kongol heddi ko hunko maɗa min kam mbaɗani ko kaldume makko ko ko wondo waati ko o woyi o waɗi hunde fof cikkum ko so arti ɗo wattata ko way noon ɓawri noon mbiɗa ko noon mbaɗu mi yaata mi fadde kongol maɗa ala problème waɗanam ɗum tan ɓetene jaam par ce que wona ko ɓurani ni gara ɗo henne aɗa ñaago hunde tawa nawarani ɗum ne woodi noon sinon ko saago yitata wayata ɗa gonke ala problème ɓetene jaam komi keñiɗe noon inchallah eyi o e bal tan wadde mbaɗen noon ok merci e a jarama a jarama merci onon kam min mi najat wal o dimo saabu allah minde dimo wontini kam kuuɗi fajiri an seeram a dañi ko jinnoɗa ko an saabu allah ne laaɗum mokkam jaam kono tan ɗum wiyamo seernami e yaaɗiɓam e sehilaɓam o joni som salami mum ko kalnuɗo ɗon ko fof mi nani ɗum hayno mi yaani an jeenam hanɗum ko woni an jeenam holko dewɗa ɗum han an jeenam han koye a woni ha sida koye kañoo ñukkinoma mbite ñukki hono noon mi haalatma ko kalɗa ko fof mi nani ɗum hono mbiɗe haalatma woni gueɗel Samba ko min tan wawni jeenam ko jiɗɗa wiide o nanɗa ko ono mbimi wiide firti ko ma wallam ha Samba artane jeenam noni ni min ko awni miñam ma wallam ha Samba artane artana e jeenam nde dañɗa sohla ma de haalde hen tranquillement hande da hankinani jeenam il faut ko ɓerde mettude tan kono jeenam min wawa dañde ɓurdema min ko awni miñam so tawi aɗa wawi wallude ni mbaɗayamaɗo wiya wodɓe mballe kam an wallam ka jiɗɗo walle nde tiiɗe ma aɗa yiɗi walle mi namnot tan no tiiɗe ma jeenam so tiiɗani est ce que mi haalani est ce que somi wallima ma jooɗo jonde ma rese correctement hakkude me allah mbimami sa walli kam a
Allah na seydi ko ton mayam jenam fo Allah walla mi nyaati sa way walu dem walla ko jax mu ye wobbe yam balla na ganda nami ko en cas miñam walla sa walla an non jabbe malam ni benen jeewa tan sa deppal benen jeewa ko bu wi ko non ko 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 wi jabbam lammi ko wallahi jabbam ni tawr mi ham wi miñam yo wallam wallahi aduna ko wete aduna aduna ko danga waan hande wada jaadu jango wada mufto kon na popular ni wi so gine madama ñor ko ndari dañam wallahi mi mi ndara aliyatimo aliyatimo ko mi aliyatimo Oh, yeah.